زلتالو سيخوص يخدالي للخلق قدواتنا فسيخنا. assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Ping TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala e moon salminama inde mana meƴƴetode caggal jetten Allah joom mbaɗe bawde lamɗo lamɓe e lamaɓe muñdemi heppani saha goto julle nelaɗo mum ɓurnaɗo windere baji amnata bammum farmata bintou yarouslahi tokaram en natigal hala famin diine aada en duwoniwi en ñaguima duwaw kadi no hantini en garti émission men min e moon e kala saaha nde min goyi wadde kono min e moon moddo korka namin goyi waddini e kala saaha addande moon mon mbawa yewtude ko heewi min e moon e rubrique aji badde fayida wondude e Seynabou Dior e o mo ganduɗa woni Aissata Ndiaye hande noon mono bismiɗo koɗo baɗɗo fayida machallah mi wi Alhassane Ly Alhassane gorko mo kasga o salminama ceerno no fewi o salmina bandiraɓe Alhassane a salminama. eyyi min calminimama sokhna Fatima Ndiaye min calmini bandiraɓe foof a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim salatan tu'arrifuna biha iyyah kafani Allah min as-sabahi kayda al-khalaiq ila ar-rawahi huwa al-hafiz al-mani was-salamu هد العداء أسماؤه العظام يا حي يا قيوم يا سميع يا حق يا صيليغ يا سريع عجل هلاك من أراد نفسي عمقه ذا الهين بطين الرمس سني كما سنت النبي شر الخلق صلى عليه الله ما لاح الفلق السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سخنا فاطمة جاي من شلميني من جوري مام من شلميني دناغل وندي ما بكلا hande min jogui weltare mawde no fewi saabu jewteteɗo e saabu minen kadi arɓe yewtude ɓe e saabu an jewtiteɗo o e tawno minen foof ko ɓuuri kam welde hen minen foof min gummi koye nokku goto min gummi koye galle goto woni duɗal ceero Mouhammad Yaal to Beeli Coyi to Dagana emin calminamo emin juuromo emin calmina ɓesgu ceero Ahmad Yaal foof ɗum noon a jarama ceerno galle wajuji peewi saabu ɗum tan weeɓani temps o hewani kono mbaɗɗon déplacé garɗo ala yaade hollene holle oɗo no wiyete ceerno mbaɗa yaade ceerno Mouhammad Abou Deme machallah ko Beeli Coyi najo ko ceerno Abou Deme ceerno Ndiaye Ly machallah ko mawnam babiraɓe men jiiɗi yumɓe baba ɗum fof ɓuuri kam hen welde kadi machallah minen ɓardi ko ceerno Mouhammad Yallo ndeysan o ko ceerno Mamadou Deme Abou Deme mo ceerno Abou Deme ɗum noon o kon bandiraɓe machallah fottuɓe fof ko bandiraɓe en Ndiaye Ly machallah onon kala on calminama so tawi innama Beeli Coyi tan haqqille miijo e ceerno Yaal ɗum noon min calminima no fewi halifa galle o en calmini kadi Alhaji Yaal minni ko kono galle o kala e kuuɓal nde tawno mi rewi Beeli Coyi ɓe teddini kam no fewi jamal kisal woni e mabɓe koto kadi mi salmini jinnaɗo woni ceerno Abou wondude o mo ganduɗa woni ceerno Abou Deme woni kawam nana ha to ganduɗa to woni to Gounass wondude kawam Samba Deme eɗen jaari émission nen o mo ganduɗa woni debbo fanay doro galle Allah nde tawno fanaynaɓe kam ko yiɗɓe ko wiɓe cikkata ko Allah kam jogui galle tan ko fanay ɗum noon a salminama Seynabou Dior calminama bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum dendagal yeɗoɓe Ayaw Ping TV mi salmini mi salminima Fañaye salminama tedduɗo ino wonde ceernaɗo mum juuɗiɓe ɗo ɓe machallah jet seydou mbio e Deme e ceernaɗo juuɗi ɗo e sera machallah mi salmini fof mi juuɗiɓe fof Fañaye hande holko gaddanɗa bandiraɓe holto jaaɗa haade min arda e rubrique o eyyi machallah aɗa andi joni kam koye mayimɓe lewru korɗo tigi nden noon so tawi ndihe jeereji ɗi tawen ko yimɓeɓe ene cooda ko wayno comti ene cooda ko wayno ɓe ne jahane ñotoya tigi ande wonɗon banggue ñamude ndeeɗa ƴeewode ñootoɓe e yeeyoɓe comtiɓe ɗiɗon wala andi worɓe ma etti kadi ne tawno kamɓe tan tottirta kalis ɗum noon tigui rigui machallah Seynabou Dior a jarama no fewi haade noon Aissata Ndiaye adda taw ma taw no rubrique ma woɓɓeni so weeli jomiraɗo Alhassane Seydi Ly hande ari ɗo gam wawde yewtinde men o mo ganduɗa woni Alhaji Omarol Foutiou Tall ɓe mbiyamo Alfoutiou e ndiɗɗi machallah ne kewi ko tawmen hamme Ly wi ko tan haalde Cheikh Omar no weeɓi weeɓani tawno sa woodi sa haali woodi wiye won ko gaccuɗa
kono sa ƴeewi kadi e ko maale ɗe waɗi e ko ganduɗa ko woni e sa ƴeewi foof tan ma woɗɗo weeɓiri no fewi konko no salminama no fewi en calmin dendagal mawɓe wonɓe ɗo e Pindi TV haade nden tan Mamadou wondude e Ndiaye li kokkan men seeɗa dande tan après min gara yewtere nde so wi jomiraɗo li adamin wa saidin fahru fuuta bihi wa ahlu fuuta bihi faraqu bihi iftaqaru mawlid Cheikh Umar al-Fouti li adamin wa saidin fahru fuuta bihi wa ahlu fuuta bihi faraqu bihi iftaqaru Cheikh Umar al-Fouti yakfi الرماه دليلا أنه بطل يحمي الجوارح حسنا حول له سعر بديني موجه بدأت عائشة كلمات سيدنا مدن بعد المختار لآدم وسعيد فخفوت به وأهل فوت به فاقوا به افتخروا لآدم وسعيد فخفوت به وأهل فوت به فاقوا به افتخروا شيخ الشيوخ دليل الخلق قدوتنا خانا سنتانو زيخ الشيوخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولايات شيخ الشيوخ قد أعلم أسئل الناس ليس مدن بعد المختار شيرنا كنا وللولياء تارم شيرنا بصير منتدى شيخ الحاج عمر الفوتي تار عمر سيدتانو شيخ الشيوخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولايات والسعي في كل ما يرضي إلها ومن تل يهدي القلوب إلى البريات شيوخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولايات ما شاء الله سيدي لي سيدي دم ما شاء الله golle mon jodi peewi Allah sellidade dum non ceerno Alhasan seydi li hadde jewten ko gorko modo radiyallahu anhu ma sha Allah tani men o mo ganda ko felli jihad ma sha Allah naati leedele kewde yehi leedele kewde fof tan ngam yaajnude diine islam diine o ma sha Allah kono non sen ƴeewi ko jibinaɗo jamma alarba ñalawma battiniɗo e yaawo ko haalde mala andi ko non ɓuri kam ɗum andude mo ganduɗa ɓe mbi ko sen tumni ɓe anduɓe o fin subaka tan o fuɗɗi hoorde mum ni tiggo machallah yeehi so fini o jaɓata muynude rosonaɓe goppata ko ha heure kumtade gandano heure o koma gaare ene ƴeewa mbete tiggo o muyni ɓe ganda taw heure ko taƴgol yoni walla yonani ko woni memin jewtata machallah Cheikh Omar Fouti mo ganda yeehi to Gambie yeehi to Guinée yeehi e leyɗele kewɗe ha to Niger yeehi to leyɗele kewɗe gam noon ɗaɓɓoyde gandal ko woni hande min jewtata somi yenoma hol gonɗo Cheikh Omar Fouti Tall holko mbiyatama Alhasan Seydi Ly alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima mi weltima no fewi machallah kadi mi weltanima machallah ceero men ceero Ndiayle ceero men ceero Mouhammad Abou Deme ɗo ɓe natiri ɗo fa lillahi alhamdu Cheikh Oumar ɗon fuɗɗori nde wonno neɗɗo ko tawɗa martaba ko fof a jogoto jinnaɓe digi a jogoto jinnaɓe tigi
herori wasde jogade jinnaɓe wasde jibinde ko jomiraɗo subahanahu wa taala goto ɓeyda wona Allah ka neɗɗo ma dañi hen gueɗel gotel soit jibineɗa mbasa jibinde ɓen no gotni keewe aduna he ɓe ngala ɓiɓɓe walla tigui rigui mbasa jibinede daña ɓiɓɓe ha hewno baba adama ni walla tigui rigui mbasa jogade baba kono jogoɗa yumma no sayidna Isa ibnu Maryama ni ala eti haalin dal fof ko woda ko yaltema walla jalta e hunde ɗum ko Allah tan herori ɗum o fuɗɗori noon tigui rigui machallah koɗo nena adama Aïcha bintul imam Siré e ceerno Saïd li adamin wa saidin fakhru fuuta bihi wa ahlu fuuta bihi faaku bihi iftakharu o wi ene wodani nene men adama Aïcha bintul imam Siré ene wodani ceerno Saïd bamum Cheikh Oumar radiallahu taala anhu Saïd ibnu Ousmane eɓe ene wodani ɓe waso Fouta ko kamɓe jeeyi waso Fouta ngo holgonɗo waso Fouta Seydi Alaji Oumar kanko woni waso Fouta woni waso Afrique foof falillahi alhamdu wa ahlu Fouta bihi faaqu bihi iftakharu Foutankoɓe kadi falillahi alhamdu ko saabu Cheikh Oumar ɓe daɗiri ko saabu Cheikh Oumar kadi tigui rigui ɓe parnori ko Cheikh Oumar ɓe parnorto kadi ko saabu muɗum kadi ɓe daɗiri neɗɗon sa daɗiri hunde ene hani tigui rigui parnorɗa nden hunde on woni gorko mo jewteteno yimigol jimol ko ceerno Mouhammad Lamine Athie caggal ɗum ɓe pawi hen jimol machallah ngol ganduɗa ko ceerno meɗen ceerno Ahmad Ibrahima Dat to Jum ko gote machallah almuɓe ceerno Hamme Baba Talla ko gote tigui rigui almuɓe wondiɓe ceerno Saïd Nour Tall ko gote tigui rigui machallah ɓesmu Cheikh Oumar radiallahu taala anhu cheikhu suyuhi dalilul khalqi qudwatuna fa cheikhuna Oumaru Nourul Wilayati ceerno men Cheikh Oumar kanko woni ceerno mum seranɓe ɗum tan no yonanno kanko woni ceerno mum seranɓe kanko woni ɗowo tagore Allah nde fewde tigui rigui weluwi Allah subhanahu wa taala kanko woni tuɓnorgal meɗen ɗowargal meɗen ɗowo men fewde Allah subhanahu wa taala kanko woni Alhaji Oumar mo ganduɗa ko annore waliyagal galleji waliyagal ɗi pop galleji gandal ɗi pop junggo makko nan hen doccital makko nan tan kanko Seydi Alaji Oumar ɗum tagui ɓe mbi waliyeɓe fof potti anduɓe fof potti hono makko meeɗa yiyede jamanu on jewteten. Assalamu aleykum en garti ɗo henne kadi ceerno Abdoul kañumne ko tailleur en gari ɗo e place makko place ɗo e marché bo ɓees kankone machallah eɗen namdomo tan holko ganduɗa ɓuuri wonde hande hande koko ɓuuri yimɓe ɓuuri ñodde hande Abdoul Sow. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini mi juurimon eyyi min kam ɓurmi ñodde kam sona valuji e boreddaji borode valuji min ɓuuri wadde ñodde e mbasé contre jasniére o wax dëgg yàlla ɗum min kewi ñodde kam wax dëgg yàlla val borode e jasinaire contre jasinaire o gongo est ce que rawane no wanoni e hikka no wayni ko gotum non wona gotum wax dëgg yàlla hikka wax dëgg seɓori seeɗa kam mi seɓori rawane yimɓeɓe garano non rawane hewani kam haysam gari hewani quoi hikka seɓori seeɗa kam wax dëgg yàlla mi seɓori yaɓen gar seeɗa seeɗa wax dëgg yàlla aɓe gar seeɗa seeɗa no ko ɓuuri hedde robbe ɓe ñotta tawi gabone walla robbe tawi mamuji walla tebas ɗum ɓuuri hedde ñodde kam non val borode ne ñoote ɗum noon ne ñoote jasniére no ñoote e borode simple o kadi ne ñoote ɗi fof ne ñoote tigui Seynabou Dior en jii machallah ko woni marché ko gulalji kewi marché noon eyi wantere o heewi ɓen kalis ko waɗat ala kalis ala kono kam ne seɓori nguuro jawto ngol rawane no ambiance o wano no ambiance o wayno ngol ɗo lawol e jiidade hikka rawane sababude corona o waɗno ɗum waɗi mataw mbeɗa wawma wiide ni hewɓe coodade comti kono hikka noon kam seɓori e kadi en jii ha e tayoreɓe ɓen ko noon seɓori tan ta ɗum mbiya kalis ala kono noon ngol ɗo lawol tawi kono banggue comtino en jeehi to yeeyoɓe comtino toon ɓuuri jarde toon ko ɓuuri jarde toon ko masin o ko qualité ji kewɗi waɗi ene waɗi kadi val borode ene waɗi val ene waɗi kadi qualité ji goɗɗiɗa eyyi neɗɗo fof kala ko joguiɗa kadi ma sood kala ko joguiɗa ɗum ma sood tigui yiyama toon jippiraji yiyama toon tisiji machallah yiyama toon incura hikka dal machallah rewɓe mamat julde mumen ha rewɓe kay mabɓe machallah ɗum mbaɗa julde kam tigui no mbiyeɗani kalis ne moodi kay kalis o noon ɗo lawol noon heewa nan noon e kono kam seɓori rawane saabu rawane taw ko eɗen gone corona o taw ne ɓeydi ɗumde ha joni ni kono yimɓe kam en ndento kadi wonɓe ganduɗa kadi puɗɗima liggade bandiay kono comme no min jiirni retone mawɓe so soodini coddo ko sukaɓe kono eyyi ne waɗi won mawɓe sah sodoɓe won mawɓe sodoɓe won mawɓe ganduɗa ɗe hande mbaɗat ko hôtesse aji cooda valuji ɗi nanno tawi ko yimɓe galle
ɓe nanda wonɓe ngannduɗaa ɓe kadi koye leegal ngal kamɓe fof ɓe nanda e ɗum waɗi e baalo ɓuri baalude jeewɓe heɓɓe 400 baaluji jeewɓe e baaluji ɓe ngannduɗaa ɓe ngoni lembelaaɓe ɗon ɗum ɗon heewde métre 300 métre 400 donc waaluji lembelaaɓe mbaɗɗo métre 300 tawi ko jeewɓe métre 400 fof nen toon kadi ko basin ɗi so kadi ko jeewɓe tawi ɗummaɗe kadi ko on ɗon mbawi mbirɗa eyi cuuɓ takka kadi ƴettama no feewi yiya machallah kono noon cuuɓo kadi ne deɓi wulde seeɗa sabu cuuɓo hannde so tawi hannde a dañani ujunnaji hannde a nemata ɗum fañani teyere ɗe kadi bon so andi hannde tisine weeɓi kono ko ñootolngol seewi waɓine Aissata Ndiaye ɓeede fof ha ayi wonɓe ngannduɗaa ni ko pappa ha ñootone ngara wonɓe ngannduɗaa kadi ñooti ha pari mataw ko keɓani taw kalis ko jogiri ɗum fof ne woodi kono machallah eɓen ngara noon seeɗa seeɗa mbiɗa yiɗan eɓen ngara seeɗa seeɗa wone tawi tan mbi ko nen ngara seeɗa seeɗa kono noon ko kalis o tan dan woni affaire o ko kettoɗa monsieur ko kettoɗa monsieur mi kettan ɗum monsieur i ande wajiɓe mbiyatno ganila ko ɓuri yodde ganila tigi hannde noon no jiiɗa yewtere nde machallah waɗi fayida kadi invité ji min ji machallah te kadi toɓe naaɗi ɗo hannde min mbeɗa softini hannde pour joɗade mabɓe ɗo henne kadi ha émission gasa nde wonnoɗo ɓe naati ɗo hannde ne weeli Cheikh Oumar machallah wonɗo rewdi e tana ɗum waɗi noon machallah yewtere nde ne weeli guilanani mbeɗen dillino hooram machallah ti ɗum noon Seynabou Dior ƴeewaɓe calmiɗa tan après mbayeɗa ene noon haade min garda yibinmi fi ko nden ɗon fañe machallah hannde ɓurninɗomi comci o hannde proso miñam sehilam kono kadi mi salmini monsieur Ba mi salmini kala ko taari amen ko takki fof ga mi salminiɓe mi juurimoɓe machallah ɗum ɗon a jarama Seynabou Seydi Dior golle ma jooɗi peewi debbo mo fana e nder galde Allah ɗum noon jamal kisal wonema e dismil mo dañɗa o yaade e marché ji jeereji no wayni e korka ka no wayi wulde yo Allah yoɓoy on moƴƴere ɗum noon ko joni joni Aissata Ndiaye arta wadda min rejoindre e plateau o haade nden tan bandiraɓe men hokka men seeɗa dande min garta e plateau joni joni wallahi ma tala'at shamsun wala qamaru ala a'azza maqaman minka ya umaru الحاج عمر الفوتي والله ما طلعت شمس ولا قمر على أعز مقاما منك يا عمر شيخ عمر الفوتي فيك المكارم والأخلاق قد جمعت كما تجمعت الآمال والغرر آباؤك الصيد للأمجاد مبتدأ وأنت وحدك عن أمجادهم خبر يصغي لك البر إجلالا وهيمنة والبهر عن أمرك الميمون يأتمر وهمة لك في الآفاق سابقة يكاد يعجز عن إدراكها القدر وأنت أعجب خلق الله قاطبة وحاز فيك وفي أخلاقك البشر وأنت عين الهدى في عين ناظره وفي سوى أرضك المهدي منتظر وأنت عين الهدى في عين ناظره وفي سوى أرضك المهدي منتظر وأنت عين الهدى في عين ناظره وفي سوى أرضك المهدي منتظر ما شاء الله ما شاء الله ترجع يلا يوم مجير ما شاء الله أول قصيدة بركند أول قصيدة جود مو نجمدا شيرنو قصيدة قوتي سير بميدن شيخ معاذ بن أحمد عمر محمد سليمان الفلاني الإفريقي الشهير بالشيخ إبراهيم المالي وني المدير سيف عمر ما شاء الله إذن شلمي نميرين جوروم قصيدة جود كو جيبي جيدي يوتري شيخ عمر هجرا إيميسون هاجي تيمدر هجرا إيميسون هاجي أجنبي kono o do qasida fa lillahi alhamdu o jimi jeedidi kono no mo haali ko heewi Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu jimol jeeta biwol wa anta a'jabu khalqillahi qatibatan wa hara fika wa fi akhlaqika albasharu gol jimol ko jongol no feewi e gol mofti ko heewi
ngol woni ke haalande meɗen en mbawa haaldude Cheikh Oumar ɗum sabu Cheikh Oumar ɓuuri hawnade tagore Allah nde fof tagore Allah nde fof so rendi an ɓuuri hawnade kadi wa hara fika wa fi akhlaqika al basharu yimɓe koko mbeme gueɗe ma yimɓe koko mbeme gueɗe ma koko mbeme jikkuji ma ko tagi ɗum nde tawno ko nelaɗo Allah sallallah alih w sallam o lomti sa lomtima nelaɗo Allah sa lomtima Seydi Cheikh Tidiane an gueɗe ma hankkadi mbawa andade aɗa wawi lomtade nelaɗo Allah tawa lomtaki Seydi Cheikh Tidiane o wawno addu ko adi Cheikh Tidiane ne ara kono Allah tigui rigui hoddiri o ari caggal Cheikh Tidiane ha o daña fursa lomtade Cheikh Tidiane no comme tigui rigui no dañiranno fursa lomtade Seydi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ni Cheikh Oumar radiallahu taala anhu khilafa makko e nelaɗo Allah khilafa makko e Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ɗum koko laaɓi yimɓe fof ne pawi hen guite mumen haaji mum woni wiya woni Seydi Mouhammad ibnu Mouhamadou Sahir Mbouja mo wiyama wa asraru izzil mulki fika jaliyatun kaman falaqa al isbahu fi matla'i l fajiri wa jam'uka fiha bayna badin wa batini atammu zuhuran min qifa nabki fi shi'ri wi an Cheikh Oumar radiallahu taala anhu sirruji teddugal laamu ene peeñema Cheikh Oumar ko lamɗo radiallahu anhu sirruji teddugal laamu ene peeñema no comme no tigui rigui no subaka feeñirata e jamma ni aɗa no subaka e jamma jiida subaka so ari tan tinno subaka ari no subaka e jamma certiri ni no subaka feeñirata e nder jamma ni ko noon an sirruji teddugal laamu peeñirema a haɗan ɗon wa jam'uka fiha bayna badin wa batini atammu zuhuran min qifa nabki fi shi'ri rindindema gueɗe ɗiɗi woni lomtogol zahir e lomtogol batin o lomtini nelaɗo Allah koye façon ngaji ɗiɗi hen façon goto ko façon zahir Allah rokkimo laamu silama woni e junggo makko omo ñawara sharia Allah o lomtogol keddigal ngol ko lomtogol haqiqa woni qurbaniyatul uzma mo Allah joƴƴinimo o Cheikh Oumar wonno ɓurbo jamanu makko almudo makko o yimi ɗum ya sahibal waqti ya mansouru ya wazaru ya cheikhana ya waliyallah ya umaru woni Seydi Mouhtar ibne wadiyatillahi almasini ya sahibal waqti ya mansouru ya wazaru ya cheikhana ya waliyallah ya umaru ya sahibal waqti ya mansouru ya wazaru ya cheikhana ya waliyallah ya umaru ma sha Allah Seydi Ly ya sahibal waqti firtu e hema joom waktu joom jamanu nde wonno ɓurɓo jamanu kañum woni joom jamanu o kañum woni khalifatullahi fi ardihi kala to alliyankagal Allah ngal yetti ko ɓurɓo woni toon khalifa makko Allah wiya qur'ana mutum inna ja'alnaka khalifatan fil ardi ɗum annabi Dawuda walla inni ja'ilun fil ardi khalifatan guile baba adama khalifa woni lomto Allah e dow leydi Cheikh Oumar noon jamanu makko kanko wonno lomto Allah e dow leydi ɗum tagui de almudo noddimo ene woni masina hamdallah ene soka omo woni ñoro lamiɗo julɓe almudo soka e kaso almudo jahni woni Seydi Mouhtar ibne wadiyatillahi almasini noddimo ya sahibal waqti to wonto ñoroto o nani ɗum ndeysan o ari o dajjiri suudu ndu o dajjiri kannaruji ɗi o yaltini almudo o waɗɗin ɗum e ngeloba kañum e joom suudu muɗum e yimɓe galle muɗum ñalawma goto on hettoyimo to ñoro lamiɗo julɓe e hakkude ñoro e masiri ne waɗɗi no feewi ko ujunnaji kilométre uji on yeehi ha e nder ladde ɗom ka hefti ɗum anda ko waɗata noddimo kadi yimimo jimol gongol o feeñi yeeso muɗum on wimo ala ya ayuha cheikhul mukhallafu fil wara anillahi ya saadal wara bni saidi tan ceerno dari yeeso makko ɗum ɗo ko yidde haalandema wonde kanko wonno joom jamanu kanko wonno ɓuɗbu jamanu makko radiallahu anhu anduɓe pop ceedanimomo ɗum waɗeɓe ɓaleɓe Seydi Mouhamadoul Kansusi al marrakishi seedanimoma wonde kanko woni joom jamanu makko windimo lettoruji fade tati hen goto tawi mbo segu wadde hen qasida juɗɗo falillahi alhamdu on Seydi Mouhamadoul Kansusi ko goto machallahu taala e mawɓe lawol tijaniya kanko ne inchallahu taala yewtere makko banggue tigui inchallah Seydi Ly min beltima no fewi min garde tewno so wiyama Mali tan haqqillaji goɗɗon no fewi 1964 le vendredi 12 février 1964 so wiyama tan haqqillaji goɗɗa momin gar hen inchallah haade nden noon Aissata Diaye nanno rubrique mo ko people Aissata a salminama cikkumi ɓerde ma feehi no feewi a weltima ɗo tigui Fane Ndiaye a salmitama min salmini ɓe jiɗumi plateau ɓe fof e jooɗinoɓe gummiɓe aɗum noon Fane Ndiaye haade nadde rubrique o hande yewtite ko neɗɗo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo neɗɗo kaɓaniɗo l'islam wona e Sénégal kono koye Afrique fof on woni kodda Adama Aissa Elimane Séré Samba Demba Ali Mouhtar on woni mo ganduɗa daranaɓe walla mbiyen dara halayɓe naɓe muura ɗum on woni mo ganduɗa galle ceerno Allahji Mamadou Moussa Ly walla mbiyen Allahji Mamadou Moussa Ly o wuurmo o wuuri Allah wuuri nelaɗo kono noon o
ɓernde makko Cheikh Oumar al Foutiou koko wura e nder daara halaji ɗum ɗon noon so yewtiɗa nder reedu Fouta fof gulat ko ganduɗa ene wodde yam saabu tanam Alaji Baydi Bass yimi ko Cheikh Oumar al Foutiou ha ummi ɗo e wondude e makko e Abdoulata Gawlo wadde noon minen Cheikh Oumar ene woɗɗe e nder gade amen woni min guurata ko Cheikh Oumar mi yifoto Cheikh Oumar hannde oɗo galle mbeɗe werto subaka fof ɗum kadi somi arani o galle subaka fof mi wattata tigi Aissata Ndiaye sa wi ɗum haqqillaji jahaɗo wodi nde tawno sen mbi Alhaji Omar Foutiyou Tall gueɗe ko birnotako majjata ɗum tawi hannde Allah tottimo ɗo tañiraɓe lomtiɓe dariɓe mbaɗono ceerno Bachir Mountaga ha Cheikh Omar Foutiyou Tall nana to ganduɗa woni to Louga ceerno Madani Tall ko ceerno men min calnimin no fewi o jiri miñiraɗo tedduɗo moƴƴo porte parole mo bonnani haydara machallah kono ceerno Cheikh mo ceerno Bachir dariɗo daraniɗo galle o no fewi kañum e konuji mum wi ko gueɗe Cheikh Oumar hay goto niɓɓiɗinta ɗum hay goto majjinta ɗum hay goto birnata ɗum ɗum noon min dero hen ha tiiɗe konko o salminama no fewi kañum e wondi makko bandum Cheikh Tidiane Mody Mbaye nanto France ko guiɗo ko tedduɗo darima kala ko wawi gam oɗo émission wawa wadde ɗum noon Cheikh Tidiane an e wondima to France onon kala e kuuɓal on calminama on juurama ɗum noon Aissata Ndiaye gara e rubrique men people haade min goddoyde noon tigui Fatou Ndiaye rubrique people o noon uddita ɗum hannde ko Youssou Ndour sabu yete ine anda mo udditi e galle ko galle liggorɗo woni mbiyen imprimerie mo ganduɗa ko galle liggorɗo mawɗo jogori wonde oɗon galle noon ine naɗo foti nannede tan ko timmima taw milliard uji 15 e ɗin milliard uji 15 noon oɗo mo ganduɗa woni Exim Banque kamɓe nanni hen milliard uji 12 kanko Youssou Ndour e groupe makko noon foti nannude hen ko tolni kamɓe e milliard uji e ganduɗa ete woni tati ɗi ko ɗum ɓe jokkirta ɗum oɗon galle noon ɓe jiguino yewoyde ɗum te noon ina yakora ma hewɓe yetta hen e oɗon galle liggorɗe ha joni tan oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ete ine notoroy inde Mouhamadou Mahi Touré kanko noon ƴetti ko faye 6e édition woni jeeɗomiɗo édition oɗo mo ganduɗa ete kañum faye récital Coran ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗo ɓiɗɗo gorko noon duuɓi 13 tan o dañi ko kanko dañi ɗum hikka ni wiye prix Sénico oɗon prix noon fandiane wawi wiyede duuɓi jeegom nani ine daro ngel ɗo cukalel noon ko darigel keptinagel e banggal ɓuuraka to ganduɗa kañum woni to Medina Baye to diwan mo Kaolack saabu wona ngol ɗo lawol tan o dañi prix ji mbaɗi ni mataw hikka noon Allah waɗi o gañi prix Sénico o woni récital Coran dañowo ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ha joni tan uddata ɗum fandiay ko ɗeɗo mette ganduɗa yene Sénégal toon to diwan mo Linguére ɓeɗo sukaɓe wato tittali mumen e hôpital ne tolne nayo hôpital gubbi ha sukaɓe nayo mbasi hen tittali mumen woni ko ganduɗa muuse nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon directeur o kanko mataw tan ko baddo démissionné kono noon ko saabi waɗi démissionné ko widemo tan mataw ala nangorgol ganduɗa yete o fotino nanganede ɗum woni yete ministre mo ko walla jagorɗe joguiɗe banggal yete santé walla mbiyen cellaɗo e nder leydi meɗen Sénégal nde yeehi toon to hôpital to mataw nde ari tan hakkude mabɓe welani walla salminama o fadanno e mum o dañani ha saabi kankone o kolli caggal hôpital o kono noon gardiɗo leydi meɗen wi ko tan kala ko foti waɗede hen e banggal losko yo waɗe ha leera saabu ko wayni koko ganduɗa fotani dañde e ɗo ɗo tolni ɗen saka noon e nder leydi meɗen Sénégal tigui o dañini lomtiɗo mo no fewi Aissata Ndiaye pipulaji ma mbaɗi fayne tawno addi information no fewi sukaɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa kamɓe tigui keddi cummu e on hôpital mo ganduɗa ko to Linguére hôpital Maguette Lo ko hunde ganduɗa ko actualité yimɓe ne kala ɗum no fewi Aissata Ndiaye ɗum noon a jarama no fewi kono kadi ko ganduɗa ko woni o suka jarowo e duuɓi 13 woni Mouhamed Mahi Touré mo ganduɗa ko tokara o mo ganduɗa woni Mouhamed Mahi Cissé mo ganduɗa ko ñum tigui woni actuellement porte parole Medina Baye kono kadi en jii image uji ganduɗa no holliri no fewi kañum e gonnoɗo halifa o machallah Cheikh Tidiane jagbaɗemo e juuɗemo ko e prix mo ajino gagnade o yimɓe foof hande ko ɗum mbaɗatno statiji partout e téléphone uji ɗi réseaux sociaux ji ɗum noon kadi ko suka mo ganduɗa ene foti waɗane duwaw no fewi kono noon foof noon koye jaɓɓal koyɗe jinnaɓe makko ɗon darine tawno machallah kamɓene
aɓe daare diine l'islam fewi ɗum noon ceerno sa nani o suko dañmi duuɓi 13 waɗi rapporté o prime oɗo concours mo ganduɗa concours mawɗo batteɗe kala hitande ɗo e nder leydi Sénégal holko tinnata machallah no fewi nde tawno minen koye duɗɗe ɗe min jalti falillahi alhamdu kadi baɗɗo ɗum organisé o jomum woni Abdoulaye Dia ko almudo duɗal machallah ko on kadi emin mbaɗaɗamo hen félicité no fewi no fewi emin mbiyamo kadi yo jokku machallah Mouhamadoul Mahi Touré emin ñagonomo Allah Allah waɗamo mawɗo moƴƴo e barke Cheikh Oumar mo jetten ɗo o saabu machallah duɗal ngal o yaltingal Cheikh Oumar ko honi ɗo en duɗɗe tan yalti woni duɗɗe men ɗeɗo machallah almajalis at-taqlidiyya ɗum tagui noon ñaago laamu ngu yo ɓeydo wallude duɗɗe no fewi anda Qur'an machallah kañum woni foof kala ko Qur'an e nawani kala leydi ndi Qur'an a nawani ndin jagol muɗum mankat ndeysan yo Allah rokku men tigui barke Qur'an rokku men barke mawɓe rokku men barke nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam amin tigui Seydi Ly ɗum noon min calmini omo ganduɗa woni bébé Sow nanoto Mauritanie Seydi Sow Pullo debbo mo Kahedi Dimbe Dior samme nayo machallah jamal kisal wonema yiddema e foof Cheikh Tidiane haalanima ɗum ɗon no jamal kisal wonema an e ɓesguma e wundima kala haade nden tan mbiyen mi jokketen yewtere men walla ɓe ko kamen seeɗa dane tan après jokken yewtere tan ko heddini men e temps ko heewani no fewi emin poti waynade aɗa nden tan innahu yawsilun wala abun wa man innahu tawilun wala abun seequmani innahu yawsilun wala abun machallah min garta ɗo kalanɗa nan ɗo woni degembere e degembere e hoore mum falillahi alhamdu ari tan ko tentinde ko kalanɗen nani ko wonde ko lomtiɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko lomtiɗo Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ɗum ko Seydi Cheikh Mouhamadou Bocara haali on istishhad دخوله أشبه به بسيد الخلائق في كل ما الفئال والخلائق دخوله الجبل ذا الفخاري مثل دخول السرق ذاك الغاري Seydi Mouhamadou Bocar ndo lamda alhaali degembere Seydi Kane o wi Cheikh Oumar dey komi anda fof mo nande e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no nandiri e nelaɗo Allah ni e golle o nandiri noon e nelaɗo Allah e jikkuji weeɓani tigui rigui mbaɗo noon jaboro ko ceerno Mouaz Ahmad Oumar Sow wino ko fikal makarimu wal akhlaqu qad jumi'at kama tajama'atil amalu wal ghuraru jikkuji tedduɗi e pop koye ma ndendina nde tawno ko nelaɗo Allah lomti nelaɗo Allah wa innaka la ala khuluqin azim nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah ɓuuri mantirdemo ko jikku jikkuji ɗi pop ko jikku ma woni dow Cheikh Oumar noon kankone omo nande nelaɗo Allah jikku omo nande nelaɗo Allah golle o wi dukhuluhul jabala zal fakhari mislu dukhuli sidqi dhaka al ghari o wi hay nargol Cheikh Oumar e hayre degembere nandi koye nargol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam to gaaru sawrin wuhushum hira sawrun lahu qad takallamat sa'at ankabutun wal hamamatu qad hamat له أمنت جدران بيت وأفحمت إذا ذكرت للرسل آي تقدمت فآي رسول الله أجلا وأضواء شيخ عمر هالي أودو تيغريغي الهالي تو سفينة السعادة لأهل الضعف والنجادة الهالي نرجل نلاد الله صلى الله عليه وسلم غار ثورين شيخ عمر ne kanko ne doyi ho halji jihadi wonati hayre dagambere Ceerno Ndiaye Oumar Ba haali hen ko hawni ko hulɓini o wi nde waji ɓe jeddi nargol Cheikh Oumar e dagambere walla wasde nade dagambere kanko tigi jabani meɗen o wi idabtala al jalmudu jusmana zal wali fama dhaka min sun'i al muhaymin bil bida faqad amara al hitana bal ana bihi wa qad qala ya ardu bla'i ma'ik isma'i ma'ik istami'
kadaka asa Musa al-kalimi qad ibtala bimasahiruna al-qawmi nas-sihri fastami' o so jeddi nargol Cheikh Oumar dagambere wasa yiyede o wi maro ko on jeddata annabi Yunus de lingu moddimu faltakamahul hutu huwa mulim lingu modi annabi mudum non kadi Allah wi ya ardu la'i maaki leydi tigirigi mod ndiyam maɗa wona noon kadi Moussa sawru ndu o joginondu sawru ndu ko jamat kono moɗi dendagal tigirigi ko Firawna en gadduno e bolle walla wileɓe Firawna ko gadduno e bolle wadde hayre nde Allah ne wawi wiide nde moftano wolu yam oɗo woni Seydi Alaji Oumar te Cheikh Oumar ne anduno gila ko ɓooyi koye hayre dagambere wattinto saabu won yewtere dogde hakkude makko e almami Oumar to Madina timmuto Guinée o wimo on tokara o wima alami wona tokara ma an ka Oumarul Fouti min kam almami Oumar ɗum ala caɗele Cheikh Oumar wattana haala makko wimo an Allah andini kam wattande wirnade ma an almami Oumar birnotoɗa ko nokku ne wiye Forêt Dakar min birnotomi ko nokku ne wiye Dagambere wadde Dagambere tigui rigui Cheikh Oumar ndo andi alhaali makko hankkadi daari yontude on saaha o yalti hamdallahi ñande alet ene hawre ñande jeenayi lewru Chaban walla ene hawre tigui ñande nogas e jeetati lewru Chaban o yalti hamdallahi o fayi Dagambere fa lillahi alhamdu o waɗi lawol fodde balɗe tati o naati toon kadi koye lewru korka tagui lewru korka gueɗe Cheikh Oumar kewɗe peeñi hen ko hen tigui rigui o fuɗɗi yiide aduna eɗen mbawi wiide noon saabu ko wattande Chaban o yii aduna koye lewru korka hawri nonni kadi nde o natata hayre Dagambere horno koye ñalawma tati korka ñalawma tati korka kadi ko hoywanimo hen koni heewi en kaali ɗum ñanden rima hizbirrahim ala nuhuri hizbirrajim deftere nde ganduɗa ceerno Dia yimi ɗum nane yakfir rimahu dalilan annahu batalu yahmil jawahira histan hawlahu suwaru nden deftere nde ganduɗa kañum reeni jawahiral maani Cheikh Tidiane radiyallahu anhu o timminino ko ñande tati korka ke ñande tati korka ko ñande hen kadi o naati hayre Dagambere caggal o timmini rima ha waɗi duuɓi 19 ko ñande hen o naati hayre Dagambere fa lillahi alhamdu koye korka o jibina koye korka kadi o wirni ɗum noon andin tan te ko worko ganduɗa ko lewru mo ganduɗa machallah lewru Alaji Oumar ɗum noon nan ɗon tan ɓuure Cheikh Oumar sene haale gasata e émission kadi emin calmina ɓe calminɗaɓe woni ceerno men Mawlana Cheikh Mouhamadoul Bachir eɗen ñagonomo Allah judde balɗe eɗen calmina ɓiye ko ceerno Mouhamadou Madani noon kadi eɗen calmina o mbiron afa bamum to kara bamum ceerno Cheikh falillahi alhamdu joom kunuji en calmini kadi kunuji makko ɗi fof falillahi alhamdu en calmini wowma Dagambere en calmini ahbab Cheikh Oumar en calmini machallah kunuji ɗi kala ɗo goni aduna he kala machallah ɗum noon Aissata Ndiaye mbaynoɗa bandiraɓe ceerno wayno tan min gudde émission o no weeli kono noon ko weeli gasata yonata ɗon tiɗi Ndiaye ko haalte Cheikh Oumar gasata wona émission goto wona ɗiɗi kono tati kono noon ko weltare tan min dañi o jottade ɗo e lewru korka ndu e oɗo émission man ganduɗa ko émission mbaɗɗo fayida ɗum tawene ina jooɗi ina addanowo rungude Fat Ndiaye ɗum ɗon noon ko weltare tan wonno Fat Ndiaye kadi weltinde walla tan wiide salminde juurade dendagal yeeɗiyankoɓe yittiyankoɓe a yawo meɗen Pindi TV wiide yoɓe nanggu yoɓe jokku golle kamɓe ɗum ɗon merci ceerno holko baynotoɗa baynotomi komin beltanimama ko ari foof saabu ɗum ɗo wona hunde wemde min beltanima ceerno Ndiayli machallah uppi alhaali mum fof ari pour tañi alhaali o feewa noonne kadi ceerno Mamma fa lillahi alhamdu eɓe min gardi o woni ceerno Aliou Ba fa lillahi alhamdu eɓe goppi galle ɓe ceerno Hammed Dia machallah ceerno Ibrahima Sala ñang to Madina Diaƴɓe kadi emin calmina emin juuro ceerno amen emin calmina kadi guiɗo machallah Cheikh Oumar gasi Cheikh Oumar kono ceerno Moussa ñang to Paris min calmini dennagal bandiraɓe min calmini kasganaɓe fa lillahi alhamdu holko baynotoɗa Seydi Ly assalamu aleykum sohna Fat Ndiaye ko weltade tan ñagoron jomiraɗo subahanahu wa taala barke lewru korko mo wiwatno en barke Cheikh Oumar Fouti ko kayen barke muɗuɓe fof amin beltima feewi beltima ceerno Thiara Hassane Ly kanko woni sababu garagal amen ɗo e machallah mo beltanimo kanko yo Allah ɓe gandal amin ya rabbi amin Seydi barke lewru korko Seydi Deme holko baynotoɗa alhamdulillahi rabbil alamina calminama on fof o calmitama winamen weltare no feewi arɓe galle amen hannde galle moƴi parnorto no Pindi TV machallah mi teeɗo jinnaɗo men Abdou Diop gandanɗa kañum e jinnaɗo men Abdou Raki Dam wurti ko juuti ɗiɗoɓe bone men debbo woɗo moƴƴirde machallah mi beltima so Allah mi beltima feewi aɗa ñama ceerno Amadou Bokar hamdi belsoy yo Allah junnu gurdam mo moƴƴi e battano dendagal belsoynade dendagal bodanade dendagal sasel hayre law wiyama Sinthiou Dangue Demet Ndermos dendagal haaleyɓe calminama juurama mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tigui ɗum noon golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal beeli coynaɓe kala e kuuɓal en calmini ndi ha to mottani min calmini toon
ceerno Ɗahiru mo ceerno Bamba en calmini kadi miñiraɗo moƴƴo ɗo on woni Baba Toro min wiyata o machallah yo jamal kisal woni makko en calmini dendagal galle o kala e kuuɓal hay goto yejjitaka ɗum noon en jettan jarnen o mo ganduɗa woni Bocar Nia Bocar Nia gorko mo Guédé Santhie mo ganduɗa ɗum foof konko waɗi ɗum Bocar Nia yidde makko e Cheikh Oumar Foutiyou Tall Bocar Nia yidde makko e ceerno Cheikh Bocar Nia darde makko e konuji kala yo jamal kise wono e makko min calmini kadi ceerno Omar Ba kono noon mi parata mi yettani mo ganduɗa o machallah waɗni kom surprise mo ganduɗa mi anda to mbawmi ɗum haalde woni o mo ganduɗa woni Nenna Seydi Diallo moƴƴo nen Mayram innirimi ɓiɗɗo semaine oɗo ɓennuɗo ɗum noon Nenna yiddema e yiyam a tintini ɗum gondigal amen yooɗi guila Mauritanie kono ha joni machallah a yodini ha yooɗi ɗum noon chéri Bacci yo jaam Allah kisal wone ma en calmini dendagal ɓe ganduɗa ne jeeɓa partout wonɓe nder leydi e caggal leydi kada salminama tata men Salamata Diak nanato dawla jinnude e wondude e o mo ganduɗa woni minni ko Aliou Diak nanato Italie ko toyɓe jeeya to ganduɗa to woni to Dondu ɗum noon donnaɓe kala e kuuɓal calminama juurama kono en digguita en parata kadi to min jettani omo ganduɗa woni couse amen Abou Ousmane e Ousmane Diallo bandum Ablaye en calmini dendagal leñol Aissata Moudo Mam Demba en Bam Moussa en calmini galleji ɗi kala hay goto min jiditani kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama ne tawno machallah darde mabɓe ne tiiɗi no fewi ɗum noon Samba Guel on ko mawnam jaam Allah kisale moon wonɓe nder leydi e caggal leydi kala on calminama leñol Aissata Moudo ha leñol Mama Demba Diallo onon kala jaam Allah kisale moon émission goɗɗo so weeli jomiraɗo min garta wondude Aissata Ndiaye Seynabou Dior Fa Ndiaye ɗo e Pindi TV on jarama Zeditalo Seykho Suyukhdale lul khalqi qudwatuna fa